في يرينو إكومونين كان بسم الله الخالق الذي فسخ التكبر وأدانه ووعد بإيلا النار لابسه إذا فقدر واجو نيرغول إند الله أو wiki ɗo mawnintinare o añinde o kambani kala ɓorniɗo mawnintinare naadugol mo yiite. Au nom du Créateur qui dénonce l'orgueil, le condamne et menace d'introduire dans l'enfer toute personne qui la pratique. قال الله الله دالي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من كبر. Wo kala mawnintiniɗo ha tawi mawnintinare makko nden no fota e gabbum buki teddude ɗum e foyi gidade mawnintinare ne fota e gabbum buki teddude wo o natata aljanna ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam maki Allah daali ana khayrum la uhibbu nidda woni min de ko mi nawluɗo mi yiɗa momi kafida mawnintinare nde woni je suis comment oui, je suis très gentil à votre égard. C'est ce qui fait que je n'aime pas une rivalité. Au mot men ha ko du wadi tawata o falaka sendudu de mawnitinare ndeng e goɗɗo ko. Il est très jaloux Dieu. Allah dit quiconque a l'orgueil qui a le poids d'un micron n'entrera pas au paradis. Anye janto de reno dende. كما أن التكبر أم الحسد فالتواضع تجرة مشكورة ونتوري mawnintinare ko kan jibinta e nganya neni banti mawnintinto tumo anyana sako mako ina goto wa makko awano dum don mawnintinare woni yumma nganya nindi non ko non nedi woniri e jikku mo Allah yetti. Comme l'orgueil est mère de l'égoïsme, la docilité est une personnalité félicitée. Atarifu bihi, sa définition. Gondu no woni mawnintinare. Atakaburu jununu min anwa'ihil arba'ina wa sukratun fa'igatun. Woko ni mawnintinagol ko feetere. Feetere non no mari façon ji capan e nay feetere no wodi. Mawnintinare non no jeya e nder ɗin ɗon. Ko tafu yagal folungal ɓuri fop. La yastatilu illa al-kasiru dahda wo ya ndaru ko rabbi dudo tungojo tun ƴengoto sonti yino juuti o ƴengotako awasi ko woni tafujo so wi'a o mawnintinto sawi tun imo andi imo yoni goɗɗum go telenka bangi Allah o mawnintintako. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki in anta akramta la'ima takabbara wa in anta akramta karima malaktahu. Wo watta yila tundara no teddinirɗa dugula o mawnintinto no teddinirɗa betejo haray a jeyimo a soodimo coggungu wurtotako haray a jeyi on ɗon betejo mawninti dugula non tafujo la'ifujo a teddinaymo tun o mawnintino na yisa jakari ko min jalani oɗo jaka hilam ɓuri o yi mo ɓe ko mari ko yeyata goɗɗo. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma ki albirmilul maliu la yusawitu Muhammadu de be goddo arno himo godo gadanno himo mari jawdi himo hetti himo godo gadanno kamba kanela don fo nela do maki fanke wato njabo o be maki sayitun fifaru hindu sonkude ko bay fus ala e mayo sina dum fifa ji hewdi din anata nganya nanata hito songata fifa non si ala futo ko ponso pansa jera anchata ge fongon fop ko bayara tigi yona. L'orgueil est un des 40 types de folie. C'est une petitesse, c'est une chute, on ne peut tomber plus bas. Seul le courtois nain qui cherche à grandir. Yeretala te foi di andi te dode matoni tinagol ko fus sa mawni tinike Allah hutikeba o anyete tan fanda ma hida fofu da fofa tun Allah hute sa mawni tinike. Qala sallallahu alaihi wasallam la do ma ja mutakabbiru ajannu nas li annahu yansa man sha'ahu min ma'in gazirin wa tabattunahu bin najasati wa intihaahu bi takafufin natin mu'i. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maki wo mawnintini do no buri tagge ko ngon fo fetude bay o yejjiti kanko on dugulajo mawnintini do wonde
ko jibina kon ko ndiya nyituda wo yejjita kadi ko saawi soɓe konde yimo jinda o yejjita kadi wonde makko sakkitorta ko puccitande ñiddude tuutinore ɗum ko gilɗi sonti yejjiti ɗum ɗo wallahi haray mo feeti ɓuri tagge fongo fof. Le prophète, paix et salut sur lui, dit: l'orgueil est le plus stupide des hommes puisqu'il oublie qu'il est créé à partir d'un liquide sale, qu'il vit avec les excréments dans son ventre et sa faim est cette putréfaction nauséabonde. Dunia suduma aduna onno raɓɓiɗi ko ɗum ɗo waɗi ko ya watta yila ko yiɗa hewti wo anda koye nder jarrabuye wonɗa sa hetti andu koye nder jarrabuye wonɗa Allah testete woni si tawi a tampu kadi anda ko Allah testete woni ndaray femminanay woni yimɓe ɓen ko hon ɗum e jokkuɗa ɓay kanko kan himo andi ko ɗum a yiyay goɗɗo yiya yimɓe no ara hiwragol ma tawa hara on tigi hakke ko mawnitigi o jooɗo ha ɓen ara ndaare hadi kan kadi o yimmo o fotta e ɓen ɗo ɓay palande be palande sa fotti e goɗɗo ñurodide ko no ɗuɗɗinirɗaɓe wo ko noon marirɗa baraji oyi kono haranti no jooɗi no hokkotoɗon ni ɗo min ko ɓeɗo ko ɓeɗe ara ɓe hiwrola ɗari kamɓe Allah okkiɓe gikkol mumgol ɓe ari e ma hiwragol ma kon ɗum jooɗotoɗa ha ɓe tawa ɗon a nawna aya goɗɗo no fonti juuɗe ɗiɗi hiwrogo goɗɗo waɗa ni jungo makko mo mayne ukko ongo e nder soɓe ko noon o fotata. kulluna min khalqillahi en foppo e tago Allah ngum iwɗen al atqa minnal akramu ɓurɗo teddude e men on ko ɓurɗo beteyagal wo ɓurɗo renade haɓidugol e Allah wo woni ɓurɗo betejo goto ɓura goɗɗo ko ɓurduɗe wo ko dewal Allah nganka Allah ko ɗum ɗon woni ɓurdugo minima dow sa hawti e goɗɗo goɗɗum o feeti fi aduna on an terto accidamo e muɗum kanko fuu so heɓa ɓay ko aduna o he an fus a faɗani ɓay ko aduna on faɗuɗa fus a faɗa geɗu tout welda e Allah. Nous sommes tous décréés d'Allah, le plus pieux et le plus généreux. Wombirin Allah dalina wonna Allah le kampe dan ko Allah hutagi en fo lokonde isi gamane few nyande go an e townade hokkotoro no nyande go haraya yehi londo idiwa few one day you will travel forever, brothers and sisters. A arda da nyande go an e toni tade hokkotoro ko bay non a calculandare ay Muhammad ko anditini o mawnintini o bay ko do yeta Allah kan no teddini banu adam Muhammad no teddini banu kono o mawnintini do o anditu ko ndiyam hondu nyiddudan o fuddi himo sawi coowo kare du makko himo jindi dude mum bay ko sidi yalti di woni soda himo jindi dude majji do anditu ko pla ko ration gildi ka gaburu ma kono on tigi nokkoto sinno ka fetti o anda konto Allah woni monabu. Al-insu laisa shay'an illa tawada taga ko fusina hara o yankini o newani e tagge fo Allah bon miskin dini al iba falla wawla bima ko Allah jengalu e miskin e miskina en inni Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayra Allah inviti mo ka kammu o seeni keton o ardi kadi ha fe o nokku go tari don feƴƴata ko Aboubacry tigi wimo ɗo sendondirta parciji ɗi wattide ɗi on si mi feƴƴi ɗo tummi honce Mamadou yeeso ga mi anda kon to mi andata ɗum aduna ko an senanto en to ko Aboubacry tigi reconnaisi wondema Mouhammadou ko jeɗuɗo ko bete ko ɗum ɗon holli wondema mawnintintaki wonni ko ha ɗo arduɗen de en Jibril Mikael en ko ɗo ne garta yeeso ton terminus wingi yeeso ton ɗayawde ka birowi Allah hoyni ton ko an tun suusiyade to min mbiyaɗa mi honcayki san way ɓay Mamadou sentige no minni o jippino ka leydi tum ko kanko Seydina Ousmane en Aboubacry Oumar en ɓe wonduno nokku goto o beeli e gatal nde ñande ko saño o hirtono tawi ala ko hirde hirdo ka Allah ka invitation wi Allah ka Allah min si tawi Alaji Safi invitila ɗo frère mi newoɗa Alaji Safi so invitila très fort si mi arti pellete ɗaɓɓa e interprète ko nantina haray mi nanata pula oɗa no yiri ka Allah man salu man sa the king's king mangera mange himo imri ton o
wadi o beli e gatal o nyami sa o nafisa o to ni tanuki ko dum nyande te sina dum en haynon ta ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka l'être humain n'est généreux que de par son humilité. Kulluna min Adama Hawa. Il faut que gedal be Hawa et Adama. Ambeye Hawa anu Adama denuli. Il faut que gedal be go to ura oya. On est tous d'un même père et d'une même mère. Yaw mamma sa tukzalu nyande go alla nangi to mako wonda mawnintina de ko an o yetu de mawnintina de jikko un jour tout de toi sera obsolète mon frère. Allah sallallahu alaihi wasallam nela do maki ja'alallahu qablayni ala al-insani wahidun ala unuqi wa wahidun ala aqdamaihi iza tazallala rafa'ahu Allahu bi qablil unuqi wa iza takabbara akhfadahu bi qablil qadamaini. Muhammad maki wo Allah no wada ni banu adama boggi didi ka teppe makko e ka dande makko non tigito ni tinori Allah poda ina malaika be podu boggongol wongol ka teppe o bito hala poto considerable. Sida fala ndando atoni toto tu hadida Allah pulsa tage fomofoyo ya ma yandi on yandi sidai ane iketu ogongol kadande ka kongol Allah yami ta malaika be podu tora darja bayan awadi ko wi ko kono ayina ya nyemba ya Allah tun Allah pita fima ayana tatasi fanden dalli tandero ifen fenke ikake yerele la ko wadu da wono ko hore ma wanda sida jaba nan wajo sida fala acha do hina an ni woni wola de ko an o ma woni tini do mi woni wola de na ono suti be wonde yeso an info il fait biri rabahi yetenambe mon frère. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que Dieu a mis deux câbles sur l'être humain, l'un au pied par lequel il l'abaissera s'il se gonflait et l'autre au cou par lequel il l'élèvera si toutefois il est humble. Anye ke doiwa e doi pai den andi ai fus engai nan taware me fankate mo la taga do doina pai no e doina wa de doi jippo de nan inan tunire e Allah e welde e makko malade mino Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayuma shahino toli Jibril ari kambe mino degré ma e wawa ta yigol Jibril kono be nan de hitoma kono o wawla ndinela do o wawyo kambi fi dangal ha Aisha wi ina ko Jibril ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki ko Jibril o ngadi yeto da wanta ashrafu khalqillah ko amburi teddude tagge falla ngo anta habibullah hay Ibrahima ma soro ma khaliluhu ko jati gi makko annon habibu parce que yi ko Ibrahimul Khalil e Muhammadul Habib Muhammad ko gido Allah Ibrahima ko jati gi makko no andi gido e jati gi na goto andi yeto kori o fajji ka wara tay c'est un peu d'adresse imo kambude do hulbina ma fi darnga ko woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril ma ki ni accata Aisha ha gayna ma kude ni abota ko Muhammadu ha fuddo jabagol ko mi woy ko nyande darnga shofo ya ha Muhammad sallallahu alaihi wasallam o intervena no fo aussi katango tigi o lutta e kayiti ita dura fono atoni to a hokko torono min himi acha min awo mi non kamene ta kwa hombo who are you iye jonye di kwa hombo sina habibo mai de nyola c'est tout ko hikki don kon kadile no hikki do kwa hombo ani min ati bene nuru be kon pa Allahu akbar en ono le fanga nene kalbi anke be fo no andi men achata yette bari be ya omandi yette bari nyaada ko no jabata yawre tu vois tout ça ko sama kalam hay fus en wawanta hore men gere welden e Allah male den anna la kara sen jaba dum do jabali wa jon ko yiti habbiye fus ala ko dandam marta fatigi matul mari illa sadatat iza takabbara la hisfagat darja taga do to de tanke o mawnintina akino fijiri mawnintira gogotu Allah pita fi makko o lutta e koyera. Quelle que soit la valeur de l'être humain, dès qu'il s'enorgueille, il tombe. Just observe seulement. Il y a la corrosive tronc. Al-Kibriya wal Jalalu lillahi ikhtusa.
mawnintinare e mawnugol ɗum ɗo fof ko Allah weltinani ɗum ɗon hoore mum mawnintinagol min on kanko daali to inna mene ina naaji fof ka alqur'ana kon kanko woni witade mene anzalna rabbana nazzalna azabna e intadamna ɗum ɗo fof ko kanko woni daalitade mene o nene wimo o kanko wito ɓe mo naɗi kollu mum nangi witugol ɗon kañum kadi ɓattoto takko ɗon fu o perdini hoore makko hara yo terto sonjugol men ka julliɓe ga wattu o juul ɓay Allah daali wo summan ara yo terto bona en jaɓatagoy en jaɓata. Dieu se réserve la majestuosité et la suprématie. Sebe ani mansaya ye Allah le di ko woni wo ko woni kon ko Allah je ko Allah je mangu ko Allah je lam ko Allah je ngalu ci Allah testiri ma ɗum ɗo waɗi doy so testire kadi basal waɗi doy ɓayino ton goy ka namarɓe goɗɗum ɓe tungoy mawnitina e woɓɓe gonno ton kadi hara hay ala ka ɓe wutta ɓe waala hay hara ɓe ala ɗum kono yiɓe townidiɓe hoɓɓotoroniɓe rowni kadi ɓen ɗon kadi ino to namarɓe jawdi ɓe malamɓe ɓe tum ɓeeɗa kam to hara ɓe ala fof hiɓe doni anni e ɓuri wonɗo wowen ka miskinaɓe ɓen kadi ino ton e duniya teyorodi anden do aduna hina hoɗo paamu duniyara ɗo aduna hina hoɗo ɓayno woni an cikkuɗoɗa kelɗiyo e o mo yawitiɗa on fof ko laakara sutiɗo ko ngi karwi ambar ko ɗo e mullo régulier lakara e rwes ngi tultata min ɗo andi avion guine ala avion kono wallahi mo wonki noon ki sorta o heɓay avion kaw ambar ko ɗo o yahata ɗo hay no kurtu nde raɗo mbulla no immo masi ko ndungu loope yo yaltu ka hoɗo ɓe hetta leydi ndi ɗay kanko maayi يقال أن الإنسان جميل قلت فإذا اتسع وأنه بر قلت فإذا شبع وأنه هادئ قلت فإذا راح إنما tagaɗo wono laba wini tagaɗo no laba ko si o torni ɓenni tagaɗo ko dimo wini tagaɗo ko dimo ko si o haari ɓenni tagaɗo no deƴƴiti no tabiti wini tagaɗo deƴƴiti tabiti wo so wawi senade ɓawo huggo e ɓawo e kakabine sina ɗum o heƴitata. L'homme n'est beau que quand il s'habille, n'est digne que quand il est rassasié, et n'est serein que s'il évacue. Dunia kote bana aduna doko fusfi aduna on gasata atakaburu sukutum ashaddu ya maunin dinare ko yanal urungal maunude yane de fou. L'orgueil est une chute, on ne peut tomber plus bas. Agneli mania putu gere nun gom ine jaɓen ko Allah wi ko wonde ma ye newo welden o ɓanta fimen pottitoɗen townitagol ha o piita fime en o leɗɗa en aduna e laakara koya andu do an o hettiɗo hino bewde yawmum yatta ɗamtaru ba'da sabahi musfiri andu ñalande hino wawi ñalla hara binde o fof no hentino nangue no jalbi no laaɓa ñalla tum kiyiwi waɗa awa anduɗa wawi hettade ka aduna ba bin fuɗɗode nde sakkitode nde niɓɓitata ko sattede ha bima. Dunia telonna, no one knows tomorrow. Dunia mukolonna goto wata andu defi aduna. Ando mar o goɗɗum selli wata yawo mo nawnuɗo. Ando tako an marɗo wata yawo mo ala. An laamiɗo wata yawo no laama mo laamiɗa o wattan yilaɗo aduna we laafi. Al-mudriku la yaqtulu anta tahta sama ilahi watta ila anhi bayeyo asama allati banaha mu'mani wa ala falaki ardi illati farashaha hida ilay o kammu mo Allahumma hida e hore ndi leydi ndi Allah weɗɗiti kasharati ndaywa leɗum ton ayi hay fusa signifia ayona wa tatakabbar hida mawnintinade mahalan wattan yila waɗa jam fiya weldu Allah fa insani yasna'u nuqud walakinna Allah mufarriquhu an o de sikkuɗo yino anɗi an lanni a yawoto tage fomo ko tagaɗo goy sendata mbuɗi ɗe tagata moƴƴinta mbuɗɗi kono ko Allah sendata. C'est vrai que c'est l'homme qui fabrique l'argent mais c'est Dieu qui le partage. Jismu ajnabiyun fika fadararu wata yila ndara si hay siɗa ñamude goɗɗum ukkike ka nder ñiƴe ma uttinta tanke ɗum ɗon sortaki
si goɗɗum hayso ko mbaykoji ma ɓurɗi jeydude yitere ma nde ukkikal nder yitere ma ɓuɗɗinta tanke ɗum ɗon yalta ɗum ɗon lima wonde a dolna fankatemola mon frère tagaɗo dolna watta yila renoɗa waɗa be hersa Allah. Si un corps étranger te pénètre, c'est la panique jusqu'à sa sortie. Illam yanfaqillahu laka ri'atayka mi'ata wa samanina marra fi sa'ati la takun bi khairin. Wata yila ndara si Allah pompanali ma de joppe ma laabi temedere capanɗe jeetati e nder l'heure goto on hara ala e jam wiye tension mon jippike ma o ƴawi hara hiɗa duppi hiɗa goro garanno hiɗa wiya mi daraka aɗi waɗa non doy andita jaka si Allah memima o récupérima a heƴitay waɗa non doy. Isa jita fashakwatu sa welama hiɗa wullitade wa isa asrafta sa ɗetoriwa yette jallojo fakabwatu ɗum ɗon kadi ko tuppu yere talate folɗi downitinagol dow ko fus. Si Dieu ne te pompe pas tes poumons 180 fois par heure, tu ne te sentiras pas à l'aise. Si tu es affamé, c'est le fiasco. Et si tu exagères, c'est la débandade. Kaifa tatakabbar kono mawnintinor toɗa man anta ko a hombo. Kwa hombo, who are you? Nira, il est John D. Kwa hombo, comment bluffer? Tu es qui? Iere tongo ma di kono yektirta horema. How can you bluff? Ima yele hida kirbi. La tadri maza yusibuka al'an. Hay joni en anda ko waɗata e ɗo siyalten ka nder juulirde wala siyam ma kada wona fi jango kanko ɗum heɓeten wala tadri fi ayi makanin tamutu a anda ko nokku honto mayata ɗum goɗɗo anda ɗum wala kayfa anda honno mayirta siko finkari siko e avion yanata si tawi ko kulle moɗatama siko ka danki ma hay fusa anda wala mata anda ko honde tuma kadi wa ma'aluka tajaru battane maɗen hiɗa majjaɗe sinara ko waɗi rétroviseur kuuɗe maɗen ko ɗum ɗon tun andi tama kon ɗum woni battane maɗen ɗum ko lakara on kono ka adna ga hiɗa majja anda kon ɗum sakkitoɗo sa ñawa yirgoɗa gagne kiɗo darama ayɓe jale a anda siko ka dariɗa ɗon tun pitotoɗa ma ya anda ɗum ɗo holli wondema alaka mawnitinoɗa e banu adama kayfa tusairu hayda kono non townirta balawe maɗe min an ko a hombo. Tu ne connais pas ce qui t'arrive tout de suite, à plus forte raison demain. Tu ne sais où, comment et quand tu vas mourir. Et ton sort, tu l'ignores. Comment te gonfler? Allah le non te ko Allah tun andi ɗum ko landi ɗen ɗo kon fof banu adama kan anda. Miki yomutina kolonde hay goto anda fi jango. No one knows tomorrow, brothers and sisters. Anta azamul khalqi ko am ɓuri mawnude tagge fo Allah ngol fo. Es-tu extra-humain? Es-tu extraterrestre? Tu es le plus naïf de la créature. Anta anhasul wara li anna al khaliqa wa'ada wa wa'ada bi ilaji kannar. Ko an o mawnintiniɗo ɓuri katede tagge fo mo fo ɓay Allah fodi o firtata o kambi o changeata wondema an mawnintiniɗo on o sunnete. O ɓuri noon ani de wo ko si de mawnintinare ne fotiwa yeru poids abbere puki wo accata on tigi nare wo sunnay on tigi iɗen andi noon ko townitiɗen ko. Yaddi talabbusika bi libasihi wallima tashabata bi Allah non kon ma sunniroyde ko o toñatama ko sabu ko ɓorniɗa conci makko ɗin kon e ko nandindiniɗa e makko kon woni huwa kayurum kanko ko hirɗo ko janu woni watten ɓatto mawnintinare sa ɓattike mawnintinare a ɗaɓɓiti Allah o ko ɗum ɗo ɓurata mettude mo tagge fo ngon fof fa bima rahmati minallahi lintalamu Allah dalani Muhammadu woni ko sabu Allah no yurumama neworanɗaɓe fiyo mission ma on laato walaw kunta fasan kalisa kadi sa huyɗuno hiɗɗiɗa mawnintiniɗa lan faddu min hawlika fof dogeteno a waɗay dow jiɓɓina hoore ma nantodira julɓe andutudo alala programme tettiñela programme Allah on ɗo kam o bonata mara gidi mukanama mon frère. No one can change God's program Allah goɗɗo atamo change ko townitotoɗa ko yeruya yanu ko ɗum ɗon tum. Tu es le plus malchanceux de l'humanité puisque ton créateur promet et menace de te loger dans l'enfer du fait que tu t'es vêtu de son vêtu et du fait que tu t'es comparé à lui. Il dit kono non a ronkay
dunia di mo manene aduna dei dai na itagago watta yila kad khala baka shaytan sai non ajaba di wajo andu do shaytan fo lima shaytan barase ila satan ta dominer. Rabbana ko ayo joma de nasaru kame de jeju de ma narju kame de muntu de ma antu janni bana mina takaburi potintin men e maunintinare watu janni bal takabura mina potina ka di maunintinare lege amen ya Allah na tashaba bika fi wata men nandi dino e ma watu dikila nanara nada me yite wa nasqa men malki se ya amarani ya rabbal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahil Malikil Jabbar, Alhamdulillahil Malikil Mutakabbir. Ya akhi kwa ayo musidwa, ayyuhal mukhtalu kwa ayo nyado wal mutakabbiru maunintinido aljamihu beodo handudo toi farce orgueilleux capricieux khafid min taragika jippin e balama attuto ni tagol final mauta malaika ne may demande ne hawra e ma hinande yotto ta ko ma de sakko piltande on fotte final mauta wazika firna min fanna mulaiku may de wonde dogude ne fodo tutu musala mi dogi ka docteur ma ka be cede ma dum go be wada nan cede sadaka di yo yitte fonni na may wade girto nyoguru e duman nde may de ne hunde wo en fotta e may. Donc, jippin balawema de mon frère. Qui pas, pas d'attendre un catalogue à Allah. Ne sois pas effronté, ton épreuve, tu vas l'affronter. Amma garibin akunta, nebata dodo, akunta ka Rockefeller, Sarah, wawda wa Rockefeller, ngalu, am ka Antonio Guterres ma wawda wa Antonio Guterres hukman mlamu satuwaji wa Azrailu afonda ya Azrailu wawda wa Rockefeller mjawdi ma wawda wa Guterres lamu ambi nyande go afonda ya Azrailu. Bientôt que tu sois nanti comme Rockefeller ou chef comme Antonio Guterres, tu fixeras Azrailu. Lon janjan kono non se balite nyalande ko wokunde wotinde ala arata ala fatare loke munade. Am anta mufawwadun aw mubarra'un ni woni ko amardo sayande yida nyaaga ma ko amardo ta e telende sayur faw sawtu nyande go soru ndum sawtete wantal mayito hara ko amay. Un jour que tu es un tignasse comme Rastaman ou que tu sois chauve comme Barthez, des pleurs retentiront un jour et alors le dauphin sera toi. Loke kuyamane kono nakamu fama namuna awulu ko kakazira fi labira dadande de jutiri wa jamala au anta mutasalli mahara ko forado sataswi sara alojo ya kamburlari que ton cou soit comme celui d'un girafe ou que tu sois goitreux tu seras isolé dans une tombe fankate mola tagado do donna anta mahamubun ka mauludin fazilla dal amir haysi ayidirama katage fodo walan do biddo lando bajjo aw makruhi mahara hida anyira katari inda bakili watoroto do siari ka yette jallojo amma garibi nebata satasilu hazal alam ayiwa o aduna Allah zita arifu mu anduda li alamin fita ge fo golta jahanum matala don aro yai. Que tu soyez comme un fils unique chez un roi ou détesté comme un étranger chez un peigne, tu recevras forcément les deux gendarmes. Allah nansimbe boko Allah dolni am kunta mustamidan ka sekuture mahara hita harmiri da nyaadiri da hunjiri wa sekuture am hanifan ka ofwe bwanyi mahara hita neworno wa ofwe bwanyi satu hasa bunyande go anyawoite tipude golle made. Que tu sois dictateur comme Sékou-Touré ou aussi sage que ofwe bwanyi, tu seras audité dunia mukolo made aduna ando tako anta musaka funka sengor am khabiyun ka fir'aun satut zabina an alal hukmi wa jangir awa sengore nyalani ma be awa fir'aun ayote te golle made ngoy Sékou-Touré bayi ufwon ko nyaadu nodo o mayi ufwe boy nyendu newino o mayi sengor no janguno o mayi fir'aun ko bewnodo o mayi dum ko sappo no wawda mon frère nyande go ayalto e aduna o. Que tu sois cultivé comme Senghor ou effronté comme Pharaon, tu seras payé au prorata du verdict prononcé.
mari mansa am barahami wallahi Allah marbe amin hakki be fu men ani kazalaka Allah qailan hay Allah mettinani ma o dali innaka lan takrigal arda muk awawa ta tufu de leydi ndin ko dibbuda townitiɗa wo walanta blukal jibala tulan towa ta townitota ko kadi ƴeŋoɗa ha hewtitoɗa pelle makko ɗin ko ɗum o mettinirani mawnintiniɗo ibadurrahmani jiyaɓe Allah ɓe o fodi aljanna ɓen yamshuna alal ardi hawnan ɓen ɗon harayno yaraka leydi doy ɓe blofotako ɓe giɓɓata ɓe poɗitotako wa iza khatabahumul jahiluna si majjuɓe ɓe yenniɓe ɗalu salama ɓen na jebbilo min miɗo muñi jebbilo accanan yaafo ko ɓen de woni jiyaɓe Allah ɓe Allah marani aljanna faala ɗo no e ƴawe ngal kaarwal ɗo minni woɓe Allah foti aljanna ɓen ko ɓen yahata doy ka leydi ɓe waɗi doy wosi bandiɓe ɓe yenniɓe mawnitiniɓe yenniɓe ɓe nawa yaafo oyi ko ɓen suɓi Allah ko ɓen pottiti mawnintinare nde Allah t'a rejeté en te disant galope bien, mais tu ne perceras jamais ma terre. Hausse tes épaules, mais tu n'atteindras jamais la hauteur de mes montagnes. C'est gravissime. Iere la jiping horema. Calm down, brothers and sisters. Jippo. Pai ko apito to sinan jipping horema. Iyete ragoro jipping horema mon frère. Malla yuhibbu sima hamimi habibihi. Geru ha welda e Allah. Kala do mo fala kanande mayde gido mo falyuhibbi billah yo yiɗo Allah ta fala ka tunnande giɗo ma no maayi ñaato Allah on ɗon tuwoni alhayyo wuruɗo mo matal ɗayyumu laamiɗo mo follota ko élection ala nam o haajaka ko Macky Sall e maɗum ko Ousmane Sonko ma bi toon ɗo il s'en fout ay vote ala ko mbo laami fannama geru welta e on ɗon mon frère atazunnu an satanfauka haluka isa ana hirti haluka kada sikkude situation ma on nafete an o mawnintiniɗo tuma mayde ma nden hewti. Crois-tu que ta situation t'arrangera lorsque ta révérence tu la tireras namura bama ɗum waɗata wotikkela ɗum waɗata situation ma watama dandude latama uka yuminu najahaka wona ko a tanƴiniɗa aɓay hiɗa an hiɗa hooli hoore ma ko a sumoyta na ɗum dandatama de ce n'est pas ton espérance qui assurera ta persévérance am tarju an yuhisaka mahsharuka hina yahwika mahsharuka kaɗa sikkude gorol ma ngol faabotoma tuma bullari ƙaburu ma ndin ɓiƴƴuma ƴettuɗa forme siɗa juuti wona ƙaburu juutuɗo sayɗa raɓiɗi wona ƙaburu daɓmo fewno hewtiɗo gorol ma ngol ɗa sikkude faabotoma. Espères-tu que ta famille te sauvera quand la poussière de ta tombe te couvrira? That's impossible, brothers and sisters. Isata kabarta sa mawnintinike la ta'lam shay'an andata hunde wal ilmu la yujadu bil mahari wa takabburi. Say do ko adabo gandal heborta yoire e mawnintinare. Le savoir ne s'acquiert pas par malicité et orgueil. Am takhalu an yazuraka asdigauka hina ansabuka yukhshika. Kada sikude tuma be hiɓɓindirta biɗe ɗen ka gabburu maɗa sikkude ɗon partenaire ɓe gollidata ɓe hawtuɗa business jiɗi ɓe aray ɗon ɓe visitama mahin hande situation makko. Attends-tu à ce que tes copains, tes partenaires te visitent lorsque les planches de ta tombe te boucleront? Iye John dit, défendance. Afatatma ita tanjini anu fida ka hida usratika ɓengure ma nden ko jimminoto wiye hiɓe an doyi hiɓe mayra fewnuɗo hiɓe jimmini kon jimminagol maɓɓe kamɓe yiɓɓe maɓe hiɗa sikkude ɗum nafete goɗɗum hina hati atuka asratka tuma zunubaji ma ɗi haɗanoɗa ya accuɗi haɓɓuma ka gabru ma faabotoɗo ala a wuttata faaɓe goɗɗo ara. Espères-tu que le deuil de tes proches te profitera lorsque ta sottise dans ta tombe t'embêtera? Amasila nino hulbinide. Tusakiru khaddaka, tasaudu khaddika rida zatika. Ajettiti non a mawnintinare ɗum ɗo woni ko welatama, ɗum tu welatama sa mawnintinike. Te gonfler et ton autosatisfaction. Halta kabburuka yun izuka mina didan isa sawaita sara. Hata usi koko townitiɗa dandete goɗɗum go tuma soroyɗa ka ɗabburu ɗum dandete yo gilɗi ñaame ɓay awa hari hiɗa towniti dandatama ɓayra mini hari hiɗa waɗi bogolanki hiɗa waɗi ceinture en cuir hiɗa kelɗi kono ko goɗɗo ittata nomoran on nde ñande ɓe foso fasannoma an o mawnintiniɗo ɓe yiltire wa naggi mimi si hirsama para ɓe soppiti baaɓe deli yoga e dolngal ɓe ko ɗon talleteɗa
bon ara be tallira mana ko no wonno hino doniti ila hore ya yemi on to ndimu mangu woni ila parti yemi on to parti ma woni ila demba ya yemi on to ni be kure mande baya wa hina kelbi ila na folo yemi on to jawdi mande woni pas du tout. Est-ce que ton orgueil t'épargnera lorsque dans la poussière de ta tombe tu t'engouffreras? Ida towniti ida ngaditum wano mingon ko yobe goddo yala professeur Thierno El Hadji oustaz teacher monsieur Basi mi welto nani balare yaka El Hadji teacher oustaz monsieur Ba El Hadji Thierno kono mi welto to quoi ko sini mai non ko kungan ko fure o de via ta fure chef d'état si mai ko fure mama dalaba mai no ko fure o via oyi min ku miskinu si mai ko fure o kono ko El Hadji teacher oustaz monsieur Ba Thierno alaji ka por gol hudo fewdi do mo be no mapudi mo gol hudo ko nyampira o mo e bantalan dum kono ko be mi gonflo mi plofo non no kirbi al sayati fo alayka mawkibu ma timika iza ila dari kalkul bishaya aka kada sikude watere do tore mandenka kaburu nden don kadi yurminoite tumande do tuma natu aka ayaltatado ou bien ton cortège funèbre te dorlotera lorsque à ton éternel aurore il t'accompagnera ibara yere la fili a falki sa tiki comment on dit a condamné de a falki mon frère il a wiama annanahi badoi filaya shuddu wa qultu in kana mu'minan la yashkulu wiama wo sowru e kodo wo idata ni sitai ko gombindo dum bidata yo sidi wata be suru mo ruho yeyi go dum do ko fi wata lundi bintapi mo mona na gol goddo o hikka ki no brungo ka aduna ga sari tumo tigi gombi ni ara ruho yeyi no kan si sowru koddo idata da buru lugata ko sai ko gombi no dum bidata وقالوا بي أن لهذا الخريب لا يعمق أجبت إن لم يكن خاويا لا يعنت إني كبر كبر لغتا جابي مسايلنا نوبيو لورتا ليس شعورك المدني من سلامك الأخروي nado ko lollu da ka aduna ga ko wi'a ida lolli ko cerno en ko patron ko boss jo ko lando ko ni hina dum don dey wawata sabimbinde kisi e ma on la kara say agum ina. Ce n'est pas ta célébrité de méga-ville qui assurera ta liberté de l'autre ville. Anta asamul khalgi ko amburita ge fongo fop faadude ibianna lo azala yukhni an kashayam ay waju nafata ma hayfuz an o mawni timido. Tu es le plus sourd des êtres humains puisque aucun conseil ne te fait changer. Ibara nyampure la asamma mimman ya basama sima ala ko buri faadude. Il n'y a pas de plus sourd que celui qui refuse d'entendre. Il dit ça, ça doit qu'il nous nomme un nimsa. Il fait un nimsa de you will regret one day, brothers and sisters. Fahazi adatuka wanaru hazuka. Ajeti maunintinare do jikuma anduko yitenge wanata gebalma. Mobena la kiti mobe eko geri hodirani hore munko. C'est ça ta posture évite qu'elle ne perdure. Fajunu nuka murhimum. Kofetu da ko ngino yurmi an o maunintinido. Ta folie est pitoyable. Ama hinani, ama kinikini, it's sorrowful. La natakharat bil mazahiri fama urifakatu. Watendo jamfito ko yete seni ke senti ke ko ene makata ko ene happa ko wata dunde en jamfito kundo wata yila ndara ko onto niveau dewal mangal woni hakkunde ma e Allah ande taki no yewi tawata ko wajoto be ka aduna ga hino wacaade lakara arabe huwa be wola no ko be huwata moddi kiki be yanirta kimbe wadata ki bonki ki be wadata kimbe irrito ta ko ki be chanja sattoye. Le silence des cimetières ne signifie pas que tous les locataires de ces cimetières sont au paradis. On dit qu'à Buruti, Berdeji, Deti Konde, nous firade, Wonde, Mawom, et Tom Befono Kantan, Kobai Tongong et Nanata, et Watawa and Nabi Isa and Nanodo, Woodland, but what there are no frappe in their tongue. Kuluman Tashaba, Bilai Fakad Askata, who are Mawa Muslitina. Allah Dali Kala, Maunin Tinido. Harai o moni nila kala moni dolanko yite o lutata
quiconque se compare à moi m'a vexé et sa résidence est l'enfer. Fal amanatu fa ba'da sirati. Hola gongo doy ko si a lumbo yi sirati ko ton holle to dadi Seydina Umar ibn Khattab o wulluno fi hulugol Allah ha gondi di woti yeso gon woni trace do yeru ka gondi rewata dum hakke ko wuli ha ledde Allah dey kono innu benni Umaranga yetti Allah a wulli hulugol Allah ha gondi di woti yeso mango ko din do wonna maydude oni min Umar kunku yo ton tanki bay ko nanangal mi natiro ita aljanna tanki nyam e nyamangal tanki nanangal tawtaadi nyamangal ka aljanna ara mi holaki mi dadi oy ene no hide nokki tum hide toni titum mawni finare men de fawi en kadi gagnane yoni masibo go kay andi de ko de mawni finare Allah halkiri shaytan bayo o tago adama ha gane hawa be woni ka aljanna o mawni tini oni safine malaika be fo be safini oni wi on sabahul khair bonjour ya adam ko dun do pet setani sunnira o pusi mawnintini be benkati sunne ko oni wi on mo bonjour dun do tum be afo wi bonjour setani wi mi wi ata oni mama na kan lan tasjuda is amartuk kono salani da sujud inclina gol prosterna gol bay mi yamiri ma ya turo oni no ana khairu min ko min buri o la silanka min nari khalaqtani min ko kayite tagula ala bay min ko mi jinna wa min wa min tini khalaqta ko e lope taguda adama ko satti wonon ko yite nge sunnata lope wona birki donc mi jettani mi turanta ko mom juro voyez ko don masiboji di fo ka fokki ka mawni tinari ide jokki dum waaju gaynata e mayde goddo go gaynata e hay fus gaynata mo be no wi kanyum no kanyum no buri won o wonde lasilanka awoni lasili wonyande wiada udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun duma safina de ngalla dali nate aljanna you have no problem from today be ande on ala problem nate aljanna on nyama e ton kala ko fala do de ngandi no yette jallo e tege mum on andi ko wakila gol nato ya to lannata naimul ay jannati daimu ration on to lannata ko wal gerto wal bofo wal busa ko dum no woni wakilo de non me fe Allahumma ko ayo joma ati fala na me toyke ma yurmi me wala taksunata hawkume comble-nous de ta miséricorde, ne nous rejette guère. Atinal kudu al munjini ga bika. Mitorike ma okume ne di dando di men lette mane. Aslafuna fatani be men be fofa afu an yafo be men tawya be ka aljanna. Yafa anna suluma. Ansaluna gedal be men barika le wad barke ma. Bless our progenies. Hukamuna lambe amen be asni dum tambito be lin piasi khini anafio be golla men Guinée. Soutiens nos gouvernants pour l'émergence de notre chère Guinée. Action lana mi jeji ma yafa no men qabla al mauti ado men mayde warhamna yurme men indal mauti de maya haramu sinali wala to asibna yandi wata lettu men ba'dal mauti si men mayi ba'dal hisabi si nyawama la tudkhilna illa jannataka me jeji mata nadu men sina ka al jannama après l'audit ne nous introduit que dans ton céleste paradis qui dit tambi an la don ila adjinaro bi hurmatika ya arhamar rahimin.